Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ko artude salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ene wayno gurtimon gasino. On mbaɗanama refto noon aset ɓennuɗo e altine o e alarba ñalawma janngo o aset inchallahu taala. Eɗen gandi jokkude bindanɗe men jahannoɗe ɗe no wayanno. Nde wonno hewɓe noddi e nder yolde he mbiya wonde gonɗen ko e guurte yoɓe cabbo ha guurte gasa ɓe naata lawol gotol. Wadde kala nanɗo erago ngo ko jangde jinnoɗa a yiyata bindol hay hunde e bindol to bange pular walla to bange qur'ana arab limto muɗum e hijjo muɗum no mbatta ha mbatta windude pular ha mbatta jangude ɗum e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Amo yiyata limto e hijjo hon lawol ndewnetaɗa ha mbatta yiide bindol ngol mbatta windude bindol ngol. Wo amma noon an jiɗɗo heɗade ko fate diine walla sharia jahata ko dental diine ɗo. An mo ganduɗa jiɗɗa ko heɗade kabaruji pular nanguitaɗi, so tawi waɗama e weeye he addoyama fewnitama no woɗɗo lomboto ɗo jiɗɗa nadde bisimilla maɗa koɗe nayyi tan ko dental diine ngal herori tan ko wonande yiɗɓe heɗade ko fate diine e jangude ko fate gandal. Ngalɗa noon ko wonande ko wone weeyo ko wiyete kabaruji pular. So waɗama ha gaynama jehen nanguirɗo ɗum ha feewa waɗe audio nanne e nder dental he tawde connexion ma hewani mbawa ɗum nannude portable maɗa mbawa heɗade. Ngalɗane ko wonande ɓe jiyata pular ɓe yiɗɓe wallede ha mbatta yiide bindol ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo wiya jiɗirɗo Allah gardowo Allah tawa ena faandi ko jangirowo saabu Allah heɓa gandal naftoroyo. Heddi noon an garowo o jiɗɗo nadde o gaddora temedde ma 4 bindoɗa wona gonɗiɗo maɗo ka jiɗɗo jangude. Saabu en teska jahowo ngesa ene nawora kaɓorɗe muɗum ko faati e kala ko nandi hen. So tawi ko lewowo o nawa ko lewirte, so tawi ko duujowo o nawa ko ruujirte, soko gawowo o nawa ko awirte, so tawi ko demowo o nawa ko remirte, so tawi ko coñowo o nawa ko soñirte, soko lappowo o nawa ko lappirte. Anne saɗa ara addor temedde ma 4 so Orange Money so Wave so Western Union gara ande dewata ha yetto. So yettima on saaha noon gara kaala inde maɗa e yettode maɗa kala ɗo jiɗɗa lombede ɗo lombeɗa ɗon. Naata ndeeƴa en ngala haala ko golle tan woni ga henne. Haala yadata e jangde e haala jadata adduma ko jangude. So jangde yonti janga sa gayni dawa. Sa golnam no haaliru maayi
temedde ma nayi taweɗo yentodira e golle men jahooje on saha mbawon wiide jokke golle min beltima on saha kono sa waɗani hay hunde a wi a weltima ɗum firti ka a weltaki beltiɗo waɗa ko ŋaayel ande ko beltiɗo jangguinowomo ñagotakoma wiyatama rokkam kono haqqe makko o no teskomo no moƴƴi haqqe makko hakkude ma e makko o teskoɗamo so yonti mbasa fadde ha meeɗa addu haqqe o tawde a habrama ko temenayi natirta e galle golle welima a jaɓi a ari a wersi a gayni a habrama to lewru mayi kala lewru maydu ko temedde nayi mbaɗata hen gona hen ha tawde wonde hen jaltira seesa jaha hajuma gacca yiɗɓe wonde hen ɓe gona hen kala garɗo yataw ene ardi ene weliya muɗum an wela ari naati a forsaka a welnaka ɗum ɓuuri yodde kono wiyede arnat ala heddi ko erago tan waɗa gon erago waɗago noon aɗa yiɗi jeeyede hen a hollama laawol ɗo ndewata ha jeeɗa hen a hollama laawol ɗo ndewata ha mbawa jeeyede hen so welima a haalnama a jaɓani a wiyataka ya ar nanɗaɗa welaka wona politique ko Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah garda Allah naacira Allah kadi gujira sabi Allah jawdi ma mbatta hen ndi taw aɗa faandi aɗa rewrande Allah e nder dental he aɗa walla hoorema aɗa walla julɓe aɗa walla hoorema aɗa walla julɓe yimɓe so ndendi yo ndendin moƴƴere mbasa rendinde bonande hoko woni bonande naata e konngol mbiya ko ni a haalanama hadema arde a andi a wawa hoto wat ka wawa tawde aɗa andi ka jiɗɗo wanno jiɗɗo waɗata ni rendin temedde ma nayyi ha nanna gayna on saha mbiya nannam kay yataw addi kadi nannire wona barme ɓolo tan mbiya defata barme ɓolo yahata ƴettu ko hunde mbaɗa nder barme he mbawa dañde kada defa wona hay ataye sa waɗa hay ataye koma gaddoya warde sukara nana wona e ndiyam nde mbawa dañde ko ataye ko oto aɗa ɗanno hadema jolde hen ma namde ɗo paaɗa ɓe kalanma to paɗa to ko yoɓete wona ko noon woyi a joɗi oto he tan jaran joɗi oto tan mbiya ko pango nokku naggam anda paas no foti ala andu paas ha gay jola tawde a andi galle oɗo wiya kala jiɗɗo jolde hen ko temedde nayyi mbaɗata jola hen so lewru mayi ko temedde mbaɗata hen wona dokkal ko jobdi jobɗa aɗa gollene ko jobdi jobɗa aɗa gollene so lewru ndu mayi noon ala ko mbaɗanmami ko mbinoɗen ko ɗo a jogui laawol namdetade kalma tawde mi wima ka janggowo mi jangguinanima wadde mi tooñima aɗa jogui laawol artirede jawdi ma ha yetto juuɗe maɗa ko kabaruji kaldude nanguite e adde e ma ñalawma o yonti ha hiiri ha weeti ko kaldude ko yiyani ɗum wadde mi janfimama a jogui laawol artude ha yam mbiya kam ceerno ande en kalde naggam mi yiyani wadde jawdi ma nani dokke jawdi ma ɗum woni julɗo sa haalde julɓe konngol rengol ren konngol ngol kadi ndentoɗa tagore nde toon jede kala ko kaldeɗa yo won goonga e ma ay goonga o de ko on sohla e kala hunde enen en jiya en ƴeewani keeweni ndi ƴeewɗen ko aroɓe ɓe goto kala arde e mbaadi laaɓal laaɓen laɓɓinen addi en ɗo ko goonga gollen goonga o
saɗa ara ardu goonga tawa ɗo goonga gona e nder goonga he a tiide wonde hen noon hoto duk hoto haɓe yaltiran seesa jaa haaju ma ko mettuma ko ngara kalanamin min nana ko kalɗa ko min jaabama to less to jiɗɗa jaabede a ari dow noon ko dow min jabatoma kalɗo garduɗa ko ɗon min gardata ma so ardi neware min gardama neware so ardi ñaarde min gardama ñaarde kala tan no peñirɗa kono tan min peñirta e ma wadde jiɗɗen ko jaam sen piini mbaɗen jaam keɓen jaam jen haaju meɗen en garani habde en garani dugde addi en ko ɗaɓɓude gandal keɓen ngal jehen haaju meɗen aden ko heɗade so addama keɗoɗen gayna jen haaju meɗen so lewru maayi noon ko kaldeɗa ko a majjani ɗum mbaɗa tawɓe addu ɗum tan jino haalande on wonande wiinoɓe ko yiɗɓe janngude ɓe yoɓe gandu ñalawma janngo o eɗen ɓamta jangɗele men kadi no wayanno so Allah jaɓi inchallahu taala an noon jiɗɗo jeytede e heno walla an mo jeynoko heno goto kala bisimilla muɗum hay goto riwaka dental ngal on kabronoma tan le 5 dental diine 1 ma lawƴe ha laaɓa on kabronoma le 5 dental journal ma lawƴe ha laaɓa on kabronoma le 5 dental pular ma lawƴe ha laaɓa on kabronoma le 5 ma dental alkule qur'an arab ma lawƴe ha laaɓa kadi wiyaka so lawƴama ha laaɓi an gonɗo heno jobnoɗo o a jogui lawol artude nattineɗa mo yoɓani noon joɓa nanneɗa ko ni tan wiyano an jobnoɗo o aɗa jogui lawol artude natta e nokku ɗo gonnoɗa an noon mo alano heno jiɗɗo jeeyede heno a haalanama ko mbatta jeeɗa hen an mo yoɓano kadi ka gartowo wadde ko no wiyani mbaɗa noon no jaranma mbaɗa ko jarananima a wiya ko yaar ene jaranma ngara naata ko jaranma ko so ari e nokku jeeyirɗo mbiya yeyam naggam ene jaranma cooda jarananima mbirta haajuma wona kono sa tawi no ari a wi nannam a haalanama sarɗiji ɗi a gayni lewru maayi noon keɗa yiyede so tawi arani gona e namdade so ari deƴƴa ndeeƴa lewru ma cuuɗoɗa e nder dental he cikka min jiyani amin jiima toon heddi noon neɗɗo ko dimo tan wiyete min mbiyatama ya addu an aɗa andi ka gaddowo addu tan jokka haajuma taw a toñani a toñaka a lorani a loraka a lorani a loraka a toña a toñaka ni tan jiɗɗen ko galle men ko golle men goto kala waɗa galle o galle muɗum goto kala waɗa galle o galle muɗum nden jingen mbawen folde so yin pini haaju amen ko arde humdude aadi hakkumen mo kalɗeno min pina min ngara min dawa min nanga ha feewa waye audio tableau ha gasa dental diina gollane ha timma dental journal gollane ha timma dental pular gollane ha timma alkule arab ha timma ko ni tan woni golle men ɗum noon waɗi amin golla oɗon dawa haajuji moɗon gattotode fewna ha feewi lortoɗa ha laaɓa ƴetta audio ma nanna e portable maɗa gona e heɗade kadi gayna kadi jaaha kennoya woɗɓe ko ballal ngal ballal de min mbi yon jinggu min puntani on ñama jawɗuma toon e dow mere hay goto ñama mbuɗu e dow mere sa are oto a yoɓat o yoɓa ndenna noon oto wawa yaade wona oto so wiyama oto luwas gadda o adda renda so rendi noon mbawan yobde oto o nawa en ko so goba ari joli jooɗi ɓe wima ala passe oɗon jaaha on jahata gobaɗa jooɗo tan jagga place oto heewa yimɓe wiye gadde passe min ngala passe on jahata en so kadi dental udditama en naati ha en keewi ko haalano ko waɗaka en jahata kadi
ndewon ko kalten jamma soki hiɗe wona haaluji kewɗi ko haaltan gooto tongaka aɗa naata arduno wiya no wiira jaɓa tongoɗa e jabgol ma a wawa hoto ar aɗa lora hoorema tawde an wiya a wawa wadde mo wawa waɗata ni aɗa wawi ene jaranma ngara naata janta e bande en ko bande keɓe keɓa so tawi jangde addama noon a janngani ɗum ko an hoorema so jangde addama a janngani ɗum ko an hoorema ko waɗɗi min koye mbaɗa ɗum so tawi kaburi gaddama heɗaki ɗum ko an hoorema sari addama a janngani ɗum ko an hoorema min gaddi min gayni min certi hen an heddi cuɓaɗa ko jiɗɗa heɗa keɗoɗa gofo yidde mum ɗum saabi ne waɗe ko dende ceernda dental diine waɗa banggue dental journal waɗa banggue pular waɗa banggue arab waɗa banggue an garawo o noon ande jiɗɗa wonde kalanamin ɗum ɗo jinmi wonde ɗon natta joɓa ɗon ɗo jinmi wonde kala ko jiɗɗa tan cuɓaɗa ko jiɗɗa wawde yebde ko ɗum naata joɓa alors a yi ha wawde noon noddamin less mbiya ahan min de natti wawde yaade komi jaltowo min gandi a arino a waynima a naati kadi ka yeɗo kadi mbayɗamin kadi jalta jahajuma to eɗen ari teddugal kadi aɗa hoɗi teddugal min ganda oɗo ko jaltuɗo wona yo Allah ko en nande e famde ɗum kadi mi hollo numéro mo mbattono o mon numéro o nani nanɗon ayi allo ngal Allah windi ko 00 221 77 906 14 81 whatsapp o nan ɗon yaya li jiyata hen on saha noon o yi an jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ko 400 gaddata CFA noon wiya a andi jiɗɗa rewna soko Orange Money soko Wave so Western Monogram a andi jiɗɗa rewa wima noon ko 400 natirte kala lewru noon joɓa 400 nen ko alluwa lawgal ceer ne winde ha laaɓa pula winda hen an jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ko 400 natirte kala lewru joɓa 400 en henanima ngara naata a wawa waɗa waɗata ni foti wona politique garda tan Allah naacira Allah gondira hen Allah aɗa rewa Allah jawdi ma ndi kadi paanɗa aɗa walla hoorema aɗa walla julɓe ni foti ala goɗɗum ala to ala ga a yiɗa hoto ar aɗa yiɗi ndewa lawol mbiyeɗa ni gadda ɗum gara kala indema yettodema kabiramin ɗo jiɗɗa nanede nanɗa ɗon ni foti ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah yayali kawle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam